assalamu alaikum bandiraɓe sehla, min calminon min juuri moon min jetti on kadi ha joni waddon présenté kadi woni émission men quelques minutes de la santé ballal docteur mon docteur Seydou Sow mo Kanel. sen mbi noon docteur Seydou Sow eɗen gandi kewɗen nanir ɗum ko médecine traditionnelle ko safaro ganni cafreteɗo noon ko leɗɗe meɗen cafrirte ɗum ɗo joni noon ko hayde woni ko leɗɗe meɗen e cafrirten ɗum en moƴƴi ganden leɗɗe ɗe kadi ko holɗen e lekki ko fof kadi holko nafata eyyi ko hande noon gadduɗen ko lekki men mbiyeteki jaaɓi. eɗen gandi jaaɓi woni hen anduɓe nafoore muɗum to banggue muccugol ngol tan, kono kadi won nafoje goɗɗe ne hen. woni holɗum andude jaaɓi ki taw ñanden won yewtere nde bannomi mbimi wonde Allah luɓiri ham e gandal andude hol lekki no fuɗiri, comme hande no kaldirta wayno ceerno Dukki en ɓe mbima wonde simore naggam jippi ko Madina, surtout namde jippi ko naggam walla eko nandi hen. enen en janggui ngalɗo gandal ha andude lekki foof holon ñalawma jippi. kala lekki kadi en jogui ñalawma mo jippi, so wona duɓɓi ko duɓɓi tan woni ñalawmaji fof jippima hen. hande noon kalten ko haala jaaɓi. holko woni jaaɓi eɗen mbawi fuɗɗorade ɗaɗi. ɗaɗol jaaɓi ala ko wawa wadde kala ko kala ko ganniɗa e ɗaɗol jaaɓi woni positif mum woni négatif mum woni bonande mum e moƴƴere mum fof en wawi wadde. o joni noon ɗaɗol jaaɓi ngol kadi en moƴƴi andede holon ñalawma mo guittata nafa. ganda taw jaaɓi ki fuɗi ko ñalawma naggam. à partir de là leggal no neɗɗo no jogori point faible ni, leggal ko noon jogori point faible. en woodi hen heure-uji e ñalawmaji guittata leggal tan ko kala ko ganniɗa e mum leggal ngal jabante ɗum tagui noon yimɓe hewɓe mi yeehe kaari mi lotima ɗum mi waɗi ɗum mi watti ɗum kono nafanima haydara, par ce que soit ittaka ñalawma foti ittende e waktu no foti ittende, a tottaka ñalawma poɗɗa tottede o ene poɗɗa hutorade nde. ɗum no foof so tawi arani hen ko bon mi wiyata ko bolle puyɗe, kono ham ko jiɗɗa hen ko a dañata ɗum. sen gari e ɗaɗol jaaɓi mi haali ala ko wawa nafde, kono ɗaɗol jaaɓi ene lollina innama ade. so tawi ko neɗɗo jiɗɗo lollude ene woodi ñalawmaji ɗi guittata ene lollinma heddi no watte ene waɗirte ɗum kadi ɗum kadi ko haala gotka. kadi so tawi en gimmima e ɗaɗol jaaɓi kadi en gari e kobje ɗe so tawi neɗɗo biyaɗo, so tawi innama de biyaɗo kala ko haaldani firto kadi koɓe ɗe kadi en cafrode ɗum. so tawi kadi ko neɗɗo kadi mo ganduɗa hoorema ko wiyete konude e guite bonɗe en e ko anniyaji bonɗe foti e ndewe mum kadi ko kobje ɗe kadi ene itta ɗum. so tawi en ɓenni ɗon kadi en gaari gueye jaaɓi capanɗe jeeɗiɗi gueyal. so neɗɗo ene lorto ɗum hay sono hiran fof lawol gotol, wona korte wona dabere wona beddal wona hay batte, ɗum yettorakoma. so tawi gimmima ɗon kadi jaaɓe mucceteɗe ɗo hen nde, so tawi neɗɗo tan ene lutti muccude jaaɓe, wona diabète en cholestérol en ko wiyete arthrose en e koko nandi hen foof, ɗum ɗon jaggatama. kadi ko ɓuuri hawnade e jaaɓe mucceteɗe ɗe kadi so tawi galuɗe ɗe woni a ƴetti tan aɗa jogui hande haaju kayitaji banggue laamu en pour ko kayitaji ɗi déposita hen walla liggey en eko nandi hen. a ƴetti jaaɓe sappo e goho a mucci ɗum e hunukko maɗa a boyni furna a faami nde ko yaɓere foof a wukkite mum ene suurka ha gasa. kala kulnoɗa e ɗin kayitaji so banggue laamu so banggue liggey so banggue goɗɗum wonno ɗum ɗon ko kulnoɗa hen ko Allah itta ɗum ko ha laaɓa. ko kadi jaaɓe mucceteɗe kadi anduɓe hewɓe mbi wonde so neɗɗo en teddini jaaɓere hay so tan ko jaaɓe tati par jour, neɗɗo o wondata e refe biyeteɗo nerf sciatique, woni holɗum ko ɗaɗi neɗɗo kolata ko ɗum no fof kadi ganden jaaɓe ɗe ene nafa. so tawi kadi neɗɗo ene ha joni teddini muccude jaaɓe hay sene wondi e diabète biyeteɗo type 1 ko type 1 woni diabète mo ganduɗa hoorema ko neɗɗo ronata koye jinnaɓe muɗum, on ref kadi o tampintama par ce que ko jaaɓe ɗe jaggata ɗum ɗon. ɗum tagui noon mboɗo rokka yimɓe foof conseil mo ganduɗa hoorema yo teddin jaaɓe ɗe kadi ko kala mo ganduɗa hoorema ene andi goɗɗo kadi ne wonde rafiji won certain rafiji kadi yo wi on kadi yo muccu jaaɓe ɗe
ganda horma en nafa ne wodi hen non ko mbawden haalde direct yimɓe ganda ne wodi hen kadi ko ganda horma a wata haaldum sabu hay jaabe ko faare leɗɗe jaabe hay yarede ne yare kono noon en mbawi wiide ene yare en mbawa haalde holno waɗirte holno yarde ittu ɗum ɗo so tawi hande 1 litre fonno yaddude koye 1, nangam gramme a wi joni noon kala ƴettuɗo ɗaɗi jaabi a yari ɗum nangam na joni noon joomum itti ɗum so tawi so gramme uji ɓurti so dose o ɓurti so probléme ari hen joni ko min dokkuɗo ɗum o mbiɗo ni yardete o ko probléme ari koko yam artata donc noon nafoore lekki jaabi en heewi yo yimɓe yo kutoro ɗum ɗon kala jiɗɗo jokkodirde amen en wawi wadde 77 882 51 25 walla so tawi ko numéro France 00337 44 17 17 70 e kadi mboɗon ɗo e Dakar ko kono kala jeudi ko Touba liggoromi kono kadi ko kala to neɗɗo wawi wonde aduna he so yiiɗi min jokkodir tan so Allah jaaɓi ene yawi numéro ɗi dokkumi ɗo ɗi fof mi mbaɗi WhatsApp kadi inchallah rabbi kadi mbaɗon feere kadi oɗon mbawi hay consulté de e site amen AAMTS min calmini min juuri moon